Musidɓe am tedduɓe, ɗum kene ko wonno haray ko Aïcha Sow, saɗi mon ko tooli ka jannde adlam. En wino haray alkule adlam ɗen ko ɗe 28. Haray noon ɗe balɗe feƴƴuɗe ɗo en jannguno alkule 16. Haray ko ɗen wiwno ɗen ko a, da, la, ma, ba, sa, pa, ɓa, ra, e, fa, i, o, ɗa, ƴa, wa. En wino kadi haray a, e, i, o. Haray ɗen noon ko mase. Hannde haray hiɗen wattude na, ka, ya, u, ja, ca, ha, qa. Miɗo fuɗɗitaade. Na, ka, ya, u, ja, ca, ha, qa. Jooni noon haray miɗo fuɗɗitaade alkule ɗe jannguɗen on fof. Ko a, da, la, ma, ba, sa, pa, ɓa, ra, e, fa, i, o, ɗa, ƴa, wa, na, ka, ya, u, ja, ca, ha, qa. On yi'i miɗo yimande on fii tun, yo on faamu haray alkule ɗen. Jooni noon haray u kadi ko masal. So on ƴetti na e u haray woni nu. So on ƴetti ka e u haray woni ku. So on ƴetti ya e u haray woni yu. No wawi so on ƴetti ka e e haray woni ke. Ka e i haray woni ki. Ka e o haray woni ko. On faami noon? Ɗon on wonɗe darade hannde haray musidɓe am tedduɓe, haray noon winnde janngen ɗemngal men adlam ko binndi men, haray en ɗeɗo balɗe kadi si Allah jaɓi ka jannde adlam. On jaaraama.